assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinel TV bisimilla moɗon le émission mo wiyeteɗo kalden hande miɗa wondi ɗo e mawnan gorko wiyeteɗo Alhousseyni Guindou kanko woni hoorejo fedde haaɓe e fulɓe e gondiɓe e muɗum leydi meɗen Mali ɗo en nema nden mo wari gajande men hande ɗo e dow plateau Pinel TV bisimilla maɗa Alhousseyni Guindou. Tiyaba moɗon Pinel TV on jarama. Bisimilla ma min beltima sanne e wargol ma hande e notugol du noddago Pinel TV nden no hono no mbirumin noon ƴewɓe Pinel TV hande miɗe annoyi gajodirde mon kabaru tan ko woni leydi men ndi hande e kañum du e dow e association ɗum woni fedde haaɓe e fulɓe e gondiɓe e muɗum leydi meɗen ɗo en nema so Allah jaaɓi miɗa miila goto fuu du heɓan hen famalla e fade men tilade émission o inchallah nden no Alhousseyni Guindou bisimilla maɗa. Bisimilla. nden no ko woni fedde monde e ɗum woni fedde haaɓe e fulɓe e gondiɓe mum. Ok a tiyaba moɗon Pinel TV e noddali moon fatade on hande no leydi ndi worri ni e kañe émission mo joynin ɗon suudu télé ga andirteɗo kalden saabu wiya kaldal woni hawral haaldal kañum waddoto jaam e deƴere hakkude ɓiɓɓe leydi e kañele leydi donc min mbiyan gimbalankoɓe e kunarinkoɓe e kañe masinankoɓe e hayrankoɓe e senankoɓe ayba kalden wiya ko wona ɗum ɗuɓe kettino fa woɗa inchallah feddere dental dogono e fulɓe e hoddiɓe e muɓɓen min jiini hono no leydi ndi wori hande ni hono won yimɓe e ley leñe ɗe fuu e mbasuɓe faamu e kañe won yimɓe loofaɓe du loofere iwowe e hedde leydaji adunaru keddi ɗi e kañe fayle ɓiɓɓe leydi Mali jaati hono jiɗɓe hollitinde wiide ke hono o leñal ana ɓuuri o leñal na o leñal ana wawta o leñal na o leñal ana hani riwde o leñal iwde lunde mum hono ɗum kulleji e bandu en ko wiyete amalgam woni haalde ko walana donc ɗum yiɗi heɓude barkele leydi men ndi enen en mbi gilla min ummi gilla min pini min tawi kaaɗo ana hurti e pullo ana hurti e kaaɗo e kañe siije kedde Mali ɗe fuu enen goni ndimɗimɓe enen goni golliɗoɓe enen goni jeydaɓe min anni mi dogono nomme mbiɗa haala fulfulde somi wiyama mi dogono a wawa andude mi wona dogonono ayi a milan mi pullo somi haaldinma fulfulde ɗayre fulfulde jaati mi ɓuuri nande dina fay dogonon kore a yi kay ɗo ɗuwan holla wiide en fuu en gotum donc hono yimɓe jiɗɓe sendude yimɓe e wattude fitina e balawuji hakkude leñe ɗe fade ɗum heɓa jaala leñe ɗe ɗum sabi min ummi min mbi dental dogono e fulɓe e hoddiɓe e muɓɓen enen goni inna goto enen goni abba goto kalden kawren fade bilisa heɓa barke hakkude men ɗum min gaɗiri feddere nde. Ok joni ko woni e immago fedde nde monde. Feddere nde immangu makko fawti e darde jaam tan darde jaam wona darninde leñal mum jamde saabu min jiile leydi ndi a tawan fedde jana keewi won fedde haaɓe tan won fedde fulɓe tan won fedde miyangaɓe dafi e bamarankoɓe e bellaɓe e kañe korroboroɓe ummuɗo fuu a tawan haalan dow mum kañum tan noyi min kani wadde le enen bamarankoɓe jaam wara noyi kanɗen wadde le enen dogono en na le enen fulɓe jaam wara jaam ne wona si goto tan jeeyi jaam si heɓama ana nafa leydi ndi fuu ana nafa siije ɗe fuu exemple pamalli ko min mbawi wiide misal a tawan se leñal goto wi yiɗa jaam fay se leñe Mali ɗe fuu hawrti wi paggen jaam heɓatako donc wajibi min mbi se haala jaam ana waɗe fuu se jaam ana darte fuu leñe ɗe fuu hani hokkodirde junggo laata dande woturu ɓe fuu ɓe kawta ɓe batidira honno jaam e deƴere heɓoto hay ɗum saabi minen ummude darde amin wona faaya se wona darde no jaam e deƴere wawi tabitade hakkude ɓiɓɓe leydi Mali e ley leñe ɗe fuu wona hono yetta ngal leñal na yenna o leñal na miila a o leñal o ka leñal bonɗo noon minen goni leñal lobbal min mbi ɗum du wona gonga e leñal fuu a tawan neɗɗo lobbo won e leñal fuu a tawan neɗɗo bonɗo won kamari bonɗo won ley leñal ɗum watta leñal ngal leñal bonka kamari neɗɗo lobboɗo won ley leñal watta leñal ngal hono leñal lobbere ɓurde leñe kedde ɗe no minen kam min mbi hunde fuu ko watte fuu so wona leñe ɗe fuu hokkidira junggo haalda hawruda e dawruda honno mbiɗo ni kalden saabu kaldal kañum woni hawral. Effectivement jowtima sanne nden no joni gila tiiɗalla o fuɗɗi leydi meɗen ndi joni ɗo leydi ndi yarata ni ɗum woni gina laamiɓe leydi men ndi e laamu hakkudejo o ɗum woni Assimi Goïta e yimɓe muɗum gila ɓe gaari laamu hono hen jiiruɗa leydi ndi sanne e jaabude landali ma o e ɗo e ɓe ɓama laamu ngu fori laamu gonnoɗo toon ɗum woni laamu camuɗo mo El Hadji Ibrahima Boubacar Keita Allah hinno yaafo mum min jii wakkati mum sa ɓami a ƴeewi leydi ndi ɓiɓɓe mum fuu fecci ɓama le capital Bamako ga faya yotta le gureje men ɗe haldal e famiral wala feyi
leñe jaati ummi Allah dande sardi mum faale hakkunde Mali ɗon dogono e kañe fulɓe enen goni ndibdaɓe fa ɗe leñe hewtidiri torra waɗi sanne Allah dande sardi mum o sagu en sobanda en ɗin fuu gaɗino les centre Mali o Allah dande en baasi hono mum kasi le leydi ndi donc nden min jii e faamu amin e jiyol amin laamu o woni dara e lunde mum sabu se laamu dara e lunde mum fuu ɓiɓɓe leydi umman mbiyan kañum gaɗan sago muɓɓen hay wadde sago ɗum ana wawi ladde sababu se bonna leydi se bonna hakkunde leñe du ay ɗum caggal ko laamu ngu sammi joni yimɓe hakkunde ɓe garɓe ɗum soldaship ɓe ɓe ɓami laamu ɓe mbi ɓe koddiri wiide jaam e deƴere ka wala le leydi ndi haldal e famiral du ana faɓɓi le leydi ndi ɓe ummi ɓe dari ɓe mbi ɓe gaɗan ko ɓe kani wadde fuu honno jaam e deƴere wawi tabitade donc kamɓe e nuygal mabɓe no ɓe jiiri no ɓe pamiri saabu min ummi fa min jeeyi min jotto e wakkati mum hande laamiɗo leydi Assimi Goïta e inde dental dogono e fulɓe e hoddiɓe e muɓɓen o waɗi men reçoit 13 janvier 2021 Koulouba ɓama 19h faya yotta 21h min Aluseni Guindo e kañe keƴaɗo dental ngal nden Alseni Bari e kañe Maliki Sangare e kañe Djebou madame Cissé Djebou Traoré minen jiidi e Assimi Goïta donc min kollitimmo wiide hande no leydi ndi woni miɗen jiiɗi jaam e deƴere tabito hakkunde leñe ɗe fuu saabu leydi ndi ana wuli o holliti wiide hakkille amin o hakkille lobbo noon omo tawti hen donc ɓama nden fa wara hande e kañe ministre commune banggal jaam e deƴere eɓe ummi eɓe dari honno jaam e deƴere ka wawi tabitade mais e jiyol amin e faamu amin ni laamu hakkundejo o hande koɓe ɓuuri wattude barke ɗum woni kaɓorde ƴeewe kaɓorde soode fa haaɓo waɗo honno jaam e deƴere wawi tabitade mais torra gonɗo le leydi ndi e dow ɓiɓɓe leydi ndi wona malfe tan wawi biltude e probléme gonɗo hande le leydi Mali ndi fa jaam e deƴere wara se wona haldal e famiral tabito o saabi haldal e famiral no hani waɗede de se leñal watti e hoore mum wiide ke ana santi leñal se wona haldal famiral wala fof ko wawi biltude ɗum se leñal watti e hoore mum wiide ke ana wawi riwde leñal goto de jooɗa nokku goto se wona haldal famiral wala fof ko wawi biltude ɗum se leñal ummi tooñi leñal fii ɗum riiwi ɗum wala fof ko wawi wadde sababu se jaam e deƴere tabito se wona leñal mo riiwa o umma wara jooɗa lunde makko haldal famiral tabito hakkude kamɓe e leñe ndimdaɓe ɓe way minen min mbi e jiyol amin laamu hakkundejo ana hani wattininde barke sanne e haldal e famiral saabu haldal e famiral ko bilta e fuu haɓu wawa biltude fiyam mi fiye wawa biltude jaɓe e malfe mbawa biltude surtout probléme Mali o donc hedde haldal famiral ton ka c'est vrai ɓe kaɓɓe keeci mabɓe e gollude gollal ngal mais ministre commune ɗo banggal jaam e deƴere min kollitimɓe wiide e bindi e haala wiide ɓe ƴeewa wona Bamako gago ɓe umma ɓe jaa ɓe jottali hakkunde Mali toon ɓe nodda amiri en ɓe nodda hoorejo dina en ɓe nodda amiri leñe ɗe fuu e kañe ɓe nodda donson koɓe ɓe fuu ɓe joyina mono fuu ɓe mbiya aywa enen goni ndimdaɓe enen goni ummidaɓe torra ko woni hakkundeji men ni e ni torra ko woni hakkunde mani e mani en ni e ni min nani torra ko woni hakkunde o gural e o gural ni e ni min nani jaafidiren jarridiren naaten damgal wotru jaltiren damgal wotru min dardimɓe ngal gollal ngal waɗo mais tafon ɓe gaɗa e ngal gollal ngal ha minen ne e jiyol amin e faamu amin wona jaaɓe wawi biltude haɓo o wona malfe wawi waddude jaɓe le Mali ɗo se wona haldal e famiral ɗo eɓe golla dow mum mais fay joni eɓe ɗaayi e dow gollal ngal sanne ɗum woni komin mbiyotoɓe ɓe tinno ɓe ƴeewno ɓe gatto fuu haldal e famiral tabito ɓiɓɓe Mali fuu daari gilla assise national refondation ɗum woni nde en jooɗi en kaldi fay ɓooya e joni ɓiɓɓe Mali fuu noddama ɓama les région ñaji cercle e commune ñaji ɗi fuu fa yotta capital Bamako ga ɓe kolliti wiide e siije ɗe fuu haldal famiral waɗo hakkude yimɓe ladde ɓe e kañe ɓiɓɓe leydi ndi no jaam wawi tabitade conférence d' entente national wakkati IBK nden du haala mum haalama ko wona ɗum dialogue national inclusif ɗi fuu laati jolle mawɗe ɗi gaɗa le Mali ɗo fa fawtade Bamako ɗo honno jaam e deƴere wawi tabitade ɓiɓɓe Mali joɗɗe ɗi jonde ɗe fuu kolli wiide haldal famiral waɗo hakkude laamu o e yimɓe ladde ɓe no jaam tabito mais ɗum waɗaka tafon miɗen dardimɓe fay joni e inde télé pinal e kañe e émission kaldal o kaldal woni hawral laamu koɓɓe ɓe ƴeewo haldal famiral waɗo hakkude laamu o e yimɓe ladde ɓe e kañe hakkude ɓiɓɓe leydi Mali fuu ɓama kayi fa yotta kidal ɗum woni jiyola amin e faamu amin ok mi jotima sanne Alhuseni Guindo an gonɗo hoorejo fedde nde est ce que guila e fedde nde mbaɗa hen ndu joƴina fedde nde joƴinama 2020 hitande 2020 nden o joƴina guila fedde nde joƴina fa han est ce que on heeɓi wadde golle hakkude leydi ndi yalla fa han jamma wana warta min gaɗi sanne golleji kewɗi e hunde fuu sa a waɗi fuu se wona jaa kollita e yimɓe aduɓe ma wadde gollal hono mum sa ɓami a ƴeewi feddeje men mawɓe inde leñe ɗe tabital pulaku e guina dogon
e kañe feddeje donsonkoɓe kaɓoɓe dow terrain ñaaji ɓe e kañe fayi yimɓe ladde ɓe min ƴeewi hono hunde fuu no wawi ladde sababu e kañe les leñe men ɗe yimɓe tedduɓe mawɓe gonɓe keƴaɓe amiri en e jon ande e modibaɓe en honno ɓe fuu min umma min jottaɓe min ummi min jottiɓe ko woni hakkille maɓɓe ɗo ɓe kalnin men imam mamoudou dikko en e kañe haydra en e kañe ya yotta abou sow tabital pulako en e kañe mamadou togo guina dogon en e kañe maître hasane bari en tedduɓe mo mbilɗa les leñe ɓe mo anduɗa fuu min ummi min jotti ɓe fuu min kolliɓe hakkille baalal ngal min dardimɓe duwaw min dardimɓe du ɓe kolla min dabireji lobbiɗe min kani fiide honno jaam e deƴere tabito le leydi ndi saabu ɗo e minen min umma wiide min puɗɗan gollal ngal kamɓe adinomin darde jaam e deƴere no ɗum wawi tabitade le leydi ndi e fawtade les centre Mali ɗum woni les hakkude Mali toon non ɓe ummi ɓe gaɗi gollal ngal gilla wakkati laamu IBK o fa wara yotta ɗo soldat siɓe ɓami laamu mais ɗum fuu min jii leydi ndi deƴaki min mbi somin gaɗa hono o gollal fuu ana hani min umma min jottoɓe ɓe kokka min hakkille min anda ɗo min natoto min anda ɗo min jaltoto ha ɗum woni gollal arande ko min gaɗi caggal mum min ummi min jotti laamu koɓɓeɗo saabu fay se hunde ɓiɓɓe leydi jaɓi wadde se laamu o naata e nuygal mum fuu ko jiiɗi wadde ɗum tabitatako ɗum saabi min ummi min jotti laamu o ɗum min haldinma joni min jotti Assimi Goïta min jotti ministre commune ɗo banggal jaam e deƴere indirteɗo Ismaël Wagué min jottino cadre politique pour la gestion de la crise au centre du Mali indirteɗo Gawsu Diara Allah hinno yaafomo min jotti haut représentant du président de la République pour les régions du centre du Mali donc ɗum woni Jon Hunda kanko woni keƴaɗo IBK ɗo IBK iwa Allah hinno yaafo mum les centre ɗum woni hakkude leydi Mali o hono torraji gonɗi toon ɗi fuu kanko woni ƴeewowo de so o haalna IBK c'est dabere ƴeewe min ɓelli to ɓee fuu ɗum woni hedde leñe toon mawɓe muɓɓen min jottiɓe e hedde baale tedduɗe ɗeɗo min jotti hooreje muɓɓen min jotti laamiɓe leydi Mali ɓeeɗu e kañe minen association ñaji pelleje gonɗe toon daroɓe jaam jaroɓe jaam kaaloɓe jaam ɓe hono noye min fuu min kani hokkidirde junngo amin honno min kalda haala woturu min umma min kollita ɓiɓɓe leydi ndi no jaam e deƴere wawi tabitade leydi ndi ɗum woni golleji ɗi min gaɗi min daari du fa min umma min jaa min jotta toon laamu o ɓamino on anniya wiide walla min fa min gaɗa gollal ngal mais Allah waɗi kasi dow toon hakkude kamɓe laamiɓe ɓe wonko ɓe paamidiray donc ɓe kokkay min laawol gollude gollal ngal ay ɗum waɗi sewo so gollal ngal dari joni gila basi o fuɗɗi leydi men ɗo est ce que an jaati aɗa wawi haalanne men seeɗa e gelle hono foti heeɓi hen tiiɗalla bon e hono ni jate gelleji ko heeɓi tiiɗalla kam mi wawa wiide mi haalan ɗum forra ɗum jaati ko wona ɗum du minen jaajiral amin e darde jaam noon ayi gimmallankoɓe se kosam ka yuppi fuu joni ka ƴeewete ni noye ɗum wawi ɓottede ayi donc ɗum saabi minen hannde ɗum golleji amin yaroto ɗum min mbiyata leñe ɗeɗo fuu hono ko waɗno ɗum ka waɗi ɓelli wiyama koy wallahi jenneteɓe jennama piyeteɓe piyama mo jawdi muɓɓen konete konama mo ƴiƴa muɓɓen yuppete Allah dande en sarde mum yuppama dibbeteɓe ndiwama nawiri ka mettiri waɗi jaati metti koy wallahi metti sanne mais komin mbiyata tan ɓiɓɓe leydi ndi hunde fuu ko tiiɗi fuu newoto hunde fuu ko mettiɗi fuu ana wawi warde tawe jaam e deƴere wara laata caggal mum ɗum sabi miɗen mbiya toujours e haalaji amin wallahi jaafidiren mo jawdi mum hona yaafo mo neɗɗo mum vraiment machine mbina yaafo mo riwa iwde gural mum yaafo kalden pamire so wona ɗum waɗa a bana leydi ndi wawa heɓude deƴere saabi en ndimama en tawi mammiraɓe men e abbiraɓe men kamɓe goni ndimdaɓe kamɓe goni koddimɓe kamɓe goni gollidoɓe mais Allah waɗi seyɗaniji e kañe yimɓe bomɓe waɗi naati le leñe ɗe waddidiri en donc hande fay goto fay so tawi hakkille mum e ɓernde mum ana metti saabu mono fuu bonnanama jaafidiren jarridiren kokkidiren junngo birfiten hono no en gurdi no arande ni so wona ɗum jaabude landali ma o torraji gaɗi fa heewi gureji kewɗi e leñe ɗe fuu gureji kewɗi kelaɗi mo yimɓe mum dibba mo hunde fuu torra ka andi fuu ka wawi milde min jiiɗa wattude hunde ko ami torraji ɗi hewti ɓiɓɓe leydi ndi ele leñe ɗe fuu mais ko ɓuuri hewde hen fuu e leñal pulako o e kañe dogono en ɓe ɓuuri yettidirde ɓe ɓuuri waddidirde baasi e torra mo jiiɗa o min garta wiide homo fuɗɗayde ɗum ɗo so a wiyan fuu torra goɗɗum ɗum waddata komin mbiyata tan ɓamma masina yotta gimballa fa ya yotta kunari wiya hayre e seeno saabi Allah jaafidiren enen goni ndimdaɓe enen goni jeyɗimɓe enen goni inna goto enen goni abba goto bomɓe gonɓe hakkude men ɓe yo lanɗo hokkuɓe koɓe kinno ko wona bonnude en enen mo wona bomɓe ɓe ɗum tan min mbawi wiide joni ley hakkille ma an accoɗa hakke ley cukaku ma an hono hakkude leydi men ndi wurruno ana wellino sanne on cippan kosam na min cippan
buɗɗiɗi mbuɗel kosam ma anni ñiiri oro ma ñaama fa kara ɓama jallo ma jandema aɗa tawa anni a turi aɗa rema a dogono anni pullo duro ana ɓella hande hoto jaa toon minen kam min iwan hande seeno ga ko miɗen jiiɗi yaade ley kunari toon min jalle machine toon ha Allah reen anni kosam koye kaɗo gorko nangu kosam yaru ni min pini ni min tawi ayi on cippan kosam min cippan min jaati wakkati fof so miɗe rema ley ngesa amin kosam wonna kosam won ɓiraɗam na kaɗam ɓiraɗam a kaɗam min cooda ɓe kokka min jara hande ɗi souvenir ɗi fou a tawan tiwi e iwi les centre Mali toon a tawan pullo e kaɗo so min tili fay ley gureji amin e kañi ley gelleji amin ɗe minen ummiɓe jangguidinɓe école ɓe minen jaadoto école min kaldan fulfulde min kaldan dogononkore fulɓe won kaloɓe dogononkore dogono en won kaloɓe fulfulde hono ɗum kulleji e bandu min ɓamodiri du a tawan won talibu tan ana janga jungo mobbo mum pullo mobbo o hoolamo hokka ɓinguel makko dewgal o ɓamomo hakkude dogono e fulɓe e hono ɗum kulle e kañe guiɗa Allah garibu en ni a garibu war nangu longere a tawan a hokkete longere oro wala hen ɗeɗa garibu jafoɗa koye ñiiri ka womme oro wala o nango watta e paalel makko o yaa mais hande ɗum fo a yiyata duuɗe ɗe ñifama modi baɓɓe ndiwama torra hewti leñe ɗe fo ɗum saabi min gaɗan profité e émission kalden min mbiyan de hono miiloɓe e ley leñal wiide ke torra o hewta e pulaku fare ɓe miila ɗum ko haaɓ o fuɗɗi jade torra mo yimɓe arande mo torra ka adi hewtude ɗum woni modi baɓe men mawɓe e pulaku joni duɗe ɓe hande sa yehi hedde côté mofti caggal maayo a tan duɗe ɗe fo huɓɓata arata ke jamma arande sa yehi motti a soyna yaade faa le caggal maayo ngo fuu duɗe ana huɓɓa yaade talibaɓe ana jangga modi baɓe ana dursa mais hande ɗum fuu lalli le leydi men donc jama o famake torra o hewti pulaku o hewti leñe ɗe fuu fade jama o milake hono pulaku o tan woni hono masiba na hono ɗum to non torra ko hewti le pulaku e haaɓo o jaati hewta e fay leñal gotal torra ko hewti e pulaku le haaɓo ngo saabu e dow pulaku o ɗum fuɗɗi tafon mais hunde fof komin mbiyoto tan min ƴewata wiide hande homo jeeyi gongona homo jeeyi pene jaafidiren tan jarridiren ko watto waɗi ko heddi ɗum ɓuuri nafa dina ko watno ko boni ɗum ka moynen ko heddi ɗum honno ɓiɓɓe men e taniraɓe men wawi wurde leydi belka honno wori no arande ni ɓoñi me fuu yuppaki joni hande o an e hakkille ma e ko wonata nafa wartugol jaati jaam e leydi men ɗi ɓe mbide jaam hono jaam wala ayi min ka andi mi watti mbasam keso wona andu anni a watti brodé ma lobbo hay ɗum jaam noon se jaam wala a heɓata wiide a ñowa mbasan sakko gatta e dandi ma se jaam wala a heɓata wiide a reman se jaam wala a heɓata wiide a duran se jaam wala a heɓata wiide a jagoto ƴeew hande gilla masiba o wari sami le leydi ndi durowo wawa durde agowo wawa agade remowo wawa remde mono fuu ana daara hoore mum mable ga bamako ga e kañe kabala e falaje garbal fuu sakiraɓe men dogono e kañe e miyanga e dafi e fulɓe dibbaɓe iwɓe guure muɓɓen ɓen fuu woni gonɗo ɗo sa ƴeewi koɗo waddinimɓe ɗum baasi noon saabi jaam wala donc hono jaam wala faggade jaam ana wawi ladde sababu fay sa a heɓay mbasam keso fay sa a heɓay buuɗi a heɓan yonkima a heɓan hoorema a heɓan ndenoɗa a heɓan nafroɗa hoorema mais so jaam wala a tawan toujours a daaro noye kisotoɗa yonkima wona haala wiide a daran buuɗi fa paggoɗa na a wattan kadle lobbe na a dawan na a reman na a duran na a agan a heɓata wadde puisque jaam wala ha hande Allah ko jaam wala ɗum torra ana woni dow leñeje ɗe fuu mais so jaam wonno est ce que ɗum ana waɗana watta hay ɗum saabi miɗen mbiya jaam wo jaam hono jaam wala dogono en mbi jaam bel bawo ɗum wonde jaam sa heeɓi ɗum ana foti e jawdu adunaru fuu ko tiguɗa fuu sa wala jaam mere fulɓe ɗum mbi jaam ɓuuri mbasam keso ayi donc sa heeɓi jaam ana ɓuuri hunde fuu mais aɗa watti mbasam keso jaam wala ema a daara hoore maɗa kewɓe dogguɓe e gimbalankoɓe e kañe kunarinkoɓe mbasaji muɓe fuu sekeke dow laawi ɗe hay so Allah min ñowa mbasaji min kokka ɓe inchallah e joni Alhousseyni Guindo ko mbawɗa haalande vraiment ɓiɓɓe e leñol ɗi fof mi mbiyata leñol haaɓe na leñol fulɓe ko mbawɗa haalande malien en kala toɓe mbawi tawede ley aduna o fuu koɓe hani famde caggal e leytiɗala mo gonɗe e muɗum o e caggal mum e ay hakkille ma joni est ce que jaam o ana wawi wartude complètement sanne e fulɓe mbide sa nani moƴinen fuu bonu noon hay fulɓe ɗum mbi mais hunde goto tan woni jama fuu hawri e dow mum ko ɗum won ɗum de jaam won wo jaam wala wo jaam ana hani dartede haldal won wo haldal wala wo haldal ana hani faggede hakkude yimɓe a tawan hakkude debbo e gorko torra wala hakkude inna e ɓinguel torra wala
hakkunde banda debbo e banda gorko torra wala mais en mbiya accu mi yaha mi jowta mani a fajiri weeti ko a walni kawmana a walni inna mana a walni abmana on joddi on gajidina mais on gana habdimɓe mais ko saabi wiye jowti don ko saabi wiye kalde ko saabi wiye gatton jungo mon le lahal goto ñamon ko saabi wiye so ko gaɗan hunde fuu kokkidiron hakkille on gana habdimɓe non ɗum fuu fa jam tabito hakkunde yimɓe fa haldal tabito hakkunde yimɓe donc mbaymi wiide de c'est vrai tiiɗ Allah waɗi tiiɗ Allah mo timmata walade neɗɗo e gurum ana haɓa gorko e gendum ana haɓa sara e ɓinguel mum ana haɓa huro e huro ana haɓa mais ko ɗum timminoto ɗum fuu émission no mbirɗo ni kalden haldal tan wawi timminide ɗum si haldal waɗi mo cooñi anda kañum cooñi ndara yaafa coñaɗo oɗu anda dardama yaafa yaafo sa ɓami a ƴeewi enen leydi men Mali hunde no waɗi fuu no nawiri fuu haldal famiral timminto ɗum a yenni neɗɗo wo a fi neɗɗo wo a ɓami jawdi neɗɗo wo haldal famiral se waɗama tan gaɗɗo torra jottinɗo torra bandum o se andi ke mi yettini mani torra mo yettina torra o andake wallahi jomum cooñi kam mais o andi o cooñi o wi mi yaafomo jaafidiron naddon nuygal woto jaltiron nuygal gotal mais hande no a wiri ni hakkilleji e ɓerdeji mbulli sanne fa yogaɓe sa landi ɗum e wiyan wallahi min kam mi yafatako ko am jaafoɗen koye gimmallankoɓe kunarinkoɓe jaafoɗen mbimi selonkoɓe jaafoɗen hayrankoɓe jaafoɗen aɗani ko saabi jaafoɗen yaafa jaati woni jaadiral pulako yaafa woni jaadiral ɓaleɓe anga yaafa ñogomma jaafidiren ɗum saabi sa ɓami haala ka a ƴeewi fuu yaafa o e fulfulde yaafa wiyete e doganonkore du yaafa wiyete e bamrankore du yaafa wiyete ɗum holloto wiide haalal ngal wala fuu ko wawi heɓude tomontare wala fuu ko wawi heɓude ɓi adama wala fuu ko wawi heɓude ɓiɗɗo leydi ko wawi ɓurde yaafede o ko wawi ɓurde jaafidiren oɗo ɗum saabi ana hani torra waɗi mettuki waɗi mais jaafidiren honno jaam e deƴe ɗe wawi tabitode faysi wonko waɗi hakkude men enen boni ɓiɓɓe men garoɓe caggal men ɓe taniraɓe men garoɓe caggal men ɓe ƴeewen ɓe fadi wara bona hakkude mabɓe ɗum saabu a bada haɓo le leydi a bada haɓo hakkude leñe a bada haɓo le leñal nafa fuu wala se wona torra donc fay joni metti ko waɗi men miɗi miili se en jaɓi tugade e dow yaafa ana wawi timmunide ɗum fuu de miɗe andi du e pulaku yimɓe tedduɓe gon yimɓe janguɓe jon needi en gon ele ɓaleɓe ɓe yimɓe tedduɓe gon janguɓe jon needi won yande fuu Allah waɗi en joddi en pawtidi fa haldal famiral waɗo yaafa e muye waɗo wallahi mi sikkitaki fewi wiide en jaafidiran miɗa andi ɗum kay mais ɗum waɗo tan ɗum ɓuuri tidde so Allah jaɓi joni ay hakkille ma o ko ɓuuri fuu tidde joni hono golle ɗe hani fuɗɗirede joni golle ɗe hani fuɗɗirede de ɗum woni kewɓe hande ana fiya dabareji Bamako ga c'est vrai Bamako ga sa yiɗa hono neɗɗo mo yiɗa jaam hewte na machine mbine aɗa wawi takkade nokku goto kalda adunaru o fuu mais hande ɗo torraji ɗi goni ɗon ɓama gureji ɗe nokkuji kewɗi ɓama kawi fakkidal nokku ɗo torra woni fuu laamu o ƴeewa keƴaɓe ele leñeji ɗe ele gelleji amiri en ɓe e kañe ele final tawangal men yimɓe tedduɓe kettinteɓe ɓe e gaɗan profité ɗo wiide Allah hinno yaafo Samba Sidibé en nani wiya o iwi hande ɓama gimballa fa ya yotta kunari ya yotta masina ya yotta hayre e seeno nokku fuu ɗo Samba Sidibé noddi pulako miɗa andi ɓe notam Mamoudou Dicko nokku fuu ɗo noddi pulako miɗen andi ɓe notam Hassan Bari en yottude e ya général Ila Cissé en e kañe Ali Noun Diallo en nokku fuu ɗo ɓe noddi pulako Moustapha Dicko e Dicko Diadji en Fatmata Dicko en ɓe fuu nokku fuu ɗo ɓe noddi pulako miɗen kasi kini Abou So en pulako o jaban ko wona ɗum sa naati hedde dogono en ɓe Mamadou Togo Guina Dogon en e kañe ya yotta Youssouf Toloba en e kañe hono mawɓe tedduɓe gonɓe ley e dogono en ɓe e minen Aluseni Guindo en o min jeggitata hoore amin du koye nokku fuu ɗumin noddi e ɓaleɓe ɓe e dogono en ɓe ɗuɓe jaboto hay ɓen tedduɓe gonɓe ley leñe ɗe e hakkude leñe ɗe ɓe kokkidira jungo laamu o hokka ɓe lawol e kañe modi baɓe men tedduɓe gonɓe ley kunari e gonɓe ley gimmalla ley seeno ley hayre e kañe ley leydi Mali ndi fuu e kañe gelleji amiri en tedduɓe yimɓe tedduɓe keƴaɓe kettinteɓe ɓe kokkete laawi nodda jama o fuu wallahi torra ka waɗi en fuu en jii en fuu en nani piyeteɓe piyama ndiweteɓe ndiwama mo jawdu muɓe honete hona mo ƴiƴa muɓe yuppete yuppama fuu waɗi hemen koye wona goɗɗum fuu enen noon ƴeewidiren anden ke gatɓe torra waɗi torra jaafidiren enen goni inna goto enen goni abba goto se ɗum waɗama fuu ana heewi to Allah jaam e deƴe ɗe tabitoto le leydi ndi ɗum woni nokku ɗo torraji ɗi goni ɗon jama o yaa toon jaati tedduɓe ɓe waɗa haaldal famiral ɗum woni cadre d'échange et de concertation ɗum entre intra et intercommunautaire fa jaam
e deƴƴere wara hakkunde leñe ɗe e le leñe ɗe jaati sabu hunde goto yimɓe ana jeggita hannde miɗa haalda dow plateau ga torra gaɗi hakkunde leñal e leñal fay si en innata leñe ɗe mais hannde haɓa ngo ɓuri ɗon koye aɗa anndi hannde fay le leñe ɗe a tawan mettuko ana woni hakkunde ɓiɓɓe leñal goto no ɗum fuu so wona haaldal famdal wala fof ko wawi biltude ɗum a yino mono fuu hokke golle mum tan so ɗum waɗi tan jaam e deƴƴere tabitoto sa wi mécanicien yaha haala haaldal famdal na wi mécanicien dursene ɓurana aɗa anndi o wawa donc mono fuu golle mum hokkete donc hon tedduɓe le pulako o e le final tawngal Allah hinno yaafo Samba Sidiɓe en wono makko e kañe yimɓe lobbuɓe mo acci caggal makko mo yimɓe wawi sappinede juuɗe wiya mani ka se hokkama lawol ndo o haaldi jama o fuu jama o hettinanmo ɓe kokke lawol e modi baɓɓe e ɓiɓɓe amiri en ɓe e galleji tedduɗe toddiɗe e damuleje mawɓe gonɓe le leñe pulakode e leñe ɓaleɓe ɓe kokke lawol jippo le leydi ndi e le nokkuji ɗi fuu haalda ɓiɓɓe leydi ndi so noon waɗi fuu ana hasinkino jaam e deƴƴere tabito ɗum tan wawi ladde solution so wona ɗum fiyamme fiye na malve non ɗum wawa biltude leydi ndi Wagner en na hono ɗum kulle e bande en wawa biltude leydi ndi wawa joni ko mbawɗa haalande vraiment ɓiɓɓe leydi men ndi ko woni konngol ma sakkitere bon ko mbawmi wiide tan min mi haalan iwde tafon dow e am jaati sabu ɓi adama sa wi yimɓe ndewra fuu so wona tawe an e hoore ma aɗa jaadiral ma ɗum woni darde honno yimɓe hani ndewrude e gilla torra o waɗi a tawan hannde won kewɓe e dogono en jaɓata fay haalde fulfulde mi wiyan wasude andal tan wasude famunol sabu fulfulde Allah waɗi leñal pulako jeeyi mais Allah tagi leñal pulako o Allah tagi fulfulde du haalde haala ɗum wona wasde wiide ke hono ɗum hunde bonɗo na hono ɗum tabiya bonɗo so wona fanɗude andal e fanɗude faamu wiide tan sa wi a yaro jaam so jaam jiɗɗa so wona gollal jaam yiye e hoore ma an jaati min hannde mi dogono wallahi miɗa yiɗi leydi ndi fuu miɗa yiɗi leñe ɗe fuu mais mi wiyan hannde le pulako o c'est si am dogono e jalti leñal fuu mum ɓuuri mi yidde pulako on noon donc mi dardi e pulako o mono fuu warra saabi Allah e nulaɗo mono fuu ɗo haala mum wawi yettude laata haaloɓe jaam les whatsapp uji ɗi dow Facebook ñaaji ɗi e dow internet ñaaji ɗi e kañe les réunion ñaaji men ɗe fuu fay goto fadi loofa pullo bandum wiide aywa leñe kedde jiiɗa en na wiide laamu yiɗa en na wiide ɓe goni gaño men fadi fay goto waɗa ɗum mi hunima e manggu lanɗo c'est leñal am dogono en o yalti leñal mo ɓuuri mi yidde le leydi ndi fuu pulako o noon donc mbiɗa yiɗi vraiment pulako oɗo min kokkidira junngo hono fadi yimɓe bonɓe gonɓe hakkudeji leñe ɗe e le leñe ɗe e kañe caggal leydi adnar ndu fadi jaɓa feccude en fadi heɓa lawol feccude en kalden pamiren dawriden ɗum woni anniyam ɗum woni ko jimmi ɗum pukkidanmi ɗum ummidanmi ɗum woni komi yiɗi wiide vraiment ok joni an hoorejo fedde e haaɓe fulɓe e gondiɓe muɗum leydi men ɗo joni golle moɗe ɗiɗa miila fa han wonko heddi hende ko humani ɗon joni e wakkati e caggal wakkati o joni ko anni ɗon wadde vraiment sanne komin anni wadde ɗum woni joni hono dabareji ɗi jaltimi haalde ɗi haaldal familial no wawi waɗede le leydi Mali ndi fuu ɗum woni dabere mawɗo momin gondi momin anni wadde mais minen gollal am min wona hono gollal wiide ke min ummi tan yimɓe ana gaɗa min gaɗi hande sa wi haaldal famiral waɗo sa wi yimɓe ndewra sa wi leñeje ndewra sa wi leydi deeƴa fuu ko gatta fuu tinna miɗa yiiɗi mani wo mi yiiɗa mani wo mi e mani min gondiɓe hakkille wo min galda hakkille wo minen gondi baalal goto wo min galda baalal wo so wona ɗe fuu hokkidira junngo de si min golla gollal haaldal famiral ngal ɗum saabi gilla min gaɗi baalal ngal min darda fay goto balli ko wiide min gaɗan ɗum na min gaɗan ɗum saabu ko hani waɗede ko wawi nafude leydi ndi fuu ɗum woni tinnoɗen nde inniraɓe men abbiraɓe men dibbaɓe iwde guure muɓɓen ɓe jaa guure mabɓe tawe remowo rema durowo dura agowo aga tawe ɓilaki e fay goto haɓɓaki e fay goto tawe elta lawol goudron ñaw bonɗo wala e dow mum le dundumaji ɗiɓe pukki ɗi ɗum wawi nafude leñe ɗe fuu fawtade on nafa o min mbi min gatta gollal faya so wona ɓiɓɓe leydi ndi fuu e iwde le leñeje ɗe torra hewti ɗe fuu so wona min fuu min jodda min kalda jaɓuɗo mo jaɓay jiɗɗo mo yiɗa anniɗo mo anniyay so wona en fuu pamen ko wawi nafude en tan inniraɓe e abbiraɓe men joɓɓe impôt darninɓe leydi ndi kewen ɓe pinini en ɓe ndimi en ley jaam e deƴere e haldal e famiral kamɓe gondeɓe hande goto goto mburuɓe ɓe gonɓe e torra haɓo ngo so wona tinnoɗen enen jangguɓe mo jangga e fuu mo tigi doole mo wala doole fuu kokkidiren junngo honno kamɓe ɓe mbawi sultude ɗum saabi min mbi so wona min ƴeewa ley leydi Mali ndi fuu ɓama kawi fa kidal haldal famiral waɗo hakkude ɓiɓɓe leydi ndi fuu on dabere min gondi so Allah jaaɓi so gollal ngal ana golle du min noddan suudu télé pinal
wara darna e waɗa couverture gollal ngal fu adnaru fu yiya honno jam e deƴe ɗe wawi tabitode miɗen gondi on golle ɓoyata feyi so Allah jaaɓi inchallah. joni est ce que jiɗɗo fu na wawɗo fu wawi natude e fedde monde neɗɗo fu gondiɗo e amin hakkille anda ana wawi warde nadde e baalal ngal mais hunde goto min kalan ɗum famin tiɗnade e gollal amin keƴaɗo men hande Maliki Sangare heɓa e warde plateau ga miɗen jotamo miɗen jota dental dogono e fulɓe e gondiɓe e muɓɓe e kañe e fedde kedde Mali ɗe fou mais minen ɗo amin fecca walade namdi wala nafigagal wala wiide hono mi loofam mani de mani en ni ngay mani en ni gatto min ngala e ɗum parti pris fou min natta minen ka jaajiral amin woni tan en fou en inna goto en abba goto se torra hewti ngal leñal torra hewti en fou se torra hewti oɗo moƴƴere hewti oɗo moƴƴere hewti en fou ngam sati a tawan baale yimɓe ko heewi ana goni hen mais a tawan won noddodiroɓe sere ɗiɗi tattati wiya a mani en ni ngay koye mani en ni minen ka ɗo amin ɗo ɗum wala hay neɗɗo fuu mo walda e jambi neɗɗo fuu mo wona jaadiɗo e jambi e kañe nambara e tikke jomum bisimilla mum ana wawi warde le dental ngal en fuu en inna goto en abba goto mais hono neɗɗo fuu jiɗɗo fa wiide hono feccan yimɓe na min gaɗama ɗum min jafata a minen ka abada min jafata koye ni sana min gaɗa ni minen min ngala e ɗum min ngala e jinga min ngala e haɓo min ngala e ñiŋore min ngala e wiide yettam ɓe na yenna ɓe minen min natta e ɗum minen ka jam tan ɗum min darto ɗum woni haala amin ɗum woni ko jaadiral amin neɗɗo fuu mo wawi nadde e o hakkille jomum bisimilla mum ana wawi nadde le ndendal ngal sabu wonno mbiyata aɗa wawi wiide mono foof wara nata gimbalanke goto wara nata tan laata fannuba heela woto kosam ma fuu ya yuppa ɗum wawa gasimi gimbalankoɓe mbiɗe horsininde mbiɗa yiɗi gimballa sanne joni hono hen ɓe mbawi heɓdema an soɓe jiiɗi nadde e fedde de mo jiɗɗo nadde e feddere nde fof ana wawi noddude numéro amin WhatsApp 79 09 57 50 ɓe nelda numéro WhatsApp maɓɓe tan miɗen mbawi wadde ɓe ajouté les groupe o ko batul ko watte ɗo fuu min noddamɓe min tawta min batida inchallah so Allah jaaɓi haya bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV kanko wonno hande e won notuɗo plutôt noddago Pinal TV hande woni Alhousseni Guindo kanko woni hoorejo fedde e haaɓe e fulɓe gondiɓe mum leydi men ɗo min heeɓi gajodirde seeɗa kabaru hono leñol ngol worri hande hono leydi ndi worri hande e hono hen jaam e DR nde wawi wartude e leydi men ndi eɗen darda e kala ɓiɗɗo Mali to ɓe goni fuu li aduna o bawɗo fuu wallude Mali o yella jaam o ana warta goto fuu waɗa ko wawi saabi min ngala leydi wondi sona Mali ɗo ennema nden no goto fuu tinno yella jaam e DR nde ana warta hono no fedde e haaɓe e fulɓe gondiɓe muɗum e golle ko ɓe gollirita ɗo leydi men ɗo kala anduɗo ɗum sana wawi wallude fedde nde yalla golle mabɓe ɗe ana waɗe hono no ɗum hani waɗirede no yalla golle ɗe ana yaafa e jungo mabɓe fa hande e jomum en ana wawi e noddude ɓe hono no mo wiruɗo e numéro 79 09 57 50 voilà nden oɗo mbawi nellude ɓe e message e WhatsApp ɓe nototo on na kala ɗum jiɗɗo natude e fedde nde hono no Alhousseni Guindo wiri ni jaam tan kamɓe ka ɓe darta wana e wiyo nato hen tan fa wara fecca yimɓe na fa e waɗa kasen e bonne Allah danden sarri mum nden no jaam ni ɓe jiiɗi nden no kala jiɗɗo nadde e fedde nde du e dammude mabɓe ana udditani on haya bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV ɗi gonno kabaruji kañum e émission meɗen kalden o komin joguino ɗo hande nden no mi salmini kala ƴeewɗo Pinal TV lanɗo hollu en hono muɗum kasen so Allah jaaɓi nden Alhousseni Guindo ka wi en so Allah jaaɓi ñande wonde ka somo wara fuu kanko e fedde makko fuu warta dow plateau Malik Sangare waran e kañe keƴoɗo amin inchallah so Allah jaaɓi nden no mi salmini kala ƴeewɗo émission o lanɗo hollu en hono muɗum kasen so Allah jaaɓi assalamu aleykum moɗon. Aleykum assalam.